Mere konon natin mi fedde wiyetende pular speaking woni fedde haaloɓe pular to dolaji Ndendory Americ mi yejita Mouhamadou Ba mo fedala o walli kam no feewi he jogon elam e fedde pular speaking ko kanko woni hoorejo somi jumani ha joni ko kanko woni hoorejo chatal pular speaking gongal New York fof adani kam hibde wonde wito payde go ko wawi wiye kendiyankagal sabu ko haɗɗo kam yejide demgal ngal hakkunde hitande ujunnaɗi wol togi hitande ujunnaɗi ɗiɗi jeyldi ha nanɗi he jangde towde nde kokorni joni hitande ujunnaɗi ɗiɗi e jeenayyi ko moftaɗi ko lebbi kewɗi pulariyankoji e ko kettotonomi he jewte Tidiane an Mamadou Samba Diop yero doro Diallo mi tawi wonde ha jangde pular wona fiijede tan wona ubbide pene hakki tan ko hunde ɓamtore rendoji ɗi ganda hoorema wayli gugol dameji kewde jogodirmi koye ceernajo goto woni jangguino dorowo goto biyeteɗo Ablaye Kane ko bosoyajo ko cilonnajo oyi jangguinde he dulal amen jaabi ha tirde wiyetengal University of Florida ko tono woni gilla hitande ujunaji ɗiɗi e tati he jilluji am gam witto am tongo mi yeehi Dakar mi yeehi Nouakchott mi yiɗima he fuutaji kewɗi mi wawa indude yimɓe walluɓe kam hen fof kono mi yejjitta jippinoro kam to Dakar rawane en teya e hitande ujunaji ɗiɗi e sappo hono Defa Amadou Mamadou Wan mbo Bumba mi yejjitani ceernajo am e ɗemgal pular hono Umul Sow kadi mi yejjitani jaatigi am jippinoɗo kam to Dakar rawane hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e goho hono Abou Gaye mbo wocci more tani e omo jeeya oɗo saha he fedde lelowal mi teddinama no feewi laaɓi am he fuutaji ɗi mi yeehi Madina Gounass Tamba Kounda Chilong Dioum to Ceerno Moussa Pip Bogge more tani to galle Ceerno Alpha Aw Wocci Papa Bagodin e Haykay Haydi mi yetti yimɓe wonɓe he galle Mamed Keber Sow e Ceerno Abdoulaye Mamadou Ly mbo Bangkok e mi yejjitaki kadi yimɓe ceernajo am cilonnaɓe ha tengti e Amed Tidiane Kane hoorejo radio Saldu Fouta pandale am he wito am go ko ɓuri tengtude ni mi yi yimɓe hewɓe ɓe paamani pulariyankoɓe goƴƴaji maɓɓe e hol jaɓɓuji maɓɓe nder leydi Sénégal e leydi Mauritanie mbiɗa wawi hande on yeru goto rawane hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e goho mi dañi tawtotoɗere he yewtere dengalal tawa yimɓe heewɓe wittiyankoɓe anduɓe Afrique no feewi ko tubakoɓe ɓurno hen heewde ɓe kawri toon mi waɗi toon yewtere ko faati
e lowe pulariyankoje godi e nder tenete yewtinde jutano no feewi kono nde kastimi he haalam ka Sénégal naajo goto mbiɗa andi o haalata pular kono mi anda hol leñol makko o winndi namdal fangal ambi wi jeeyami ko to leydi Sénégal gila moro famdi e nder Dakar moɗi yiye wonde haalpulareɓe walla mbiyen fulɓe eɓe keewi wonde leñamyankoɓe koɓe hewɓe heydi heeda koɓe yiɓɓe tan ko koye maɓe ɓe ngala haaju he leƴƴi keddiɗi beela ko kaɗa ko faati yimɓe daraniɓe pular e nder antitene ko hen jeeya tawa wittiyankoɓe tubakoɓe mawɓe hewɓe ɓe ganda Sénégal no feewi e hay yimɓe anduɓe Sénégal seeɗa eɓe ƴeewa eɓe goni koye heɗade jabon on mi mettinani kono mi wimbo ko kalɗa ko mi famani ɗum hay seeɗa kadi somi jumani pulo e nder leydi Sénégal mbo wawa demgal jolfe heewani hay so hewɓe hen noɓe kaldideta ni demgal jolfe laaɓani no feewi mo wawa hay seeɗa hay sono woodi heewani kono yimɓe muyniɓe demgal jolfe tawa ko wawɓe demgal pular ɓe kewani eɓe goodi seeɗa kono wona e nder leydi Sénégal koto leydi Gambie ɓe goni mbimomi min tonko mi famde namdal ma eyi ko gonga ala sago e kala dellere ɓamtode leñol soko leñol fulɓe ngol walla leñol jolfuɓe walla sarankuleɓe woda yimɓe burtenoɓe seeɗa non kono mi so tawi wiyama wonde ɓamtoɓe pular koɓe leñamyankoɓe mi yaadani he ngoɗon miijo hay seeɗa ko woni fandare am so tawi mi gasni he deftere am gasnide he jangdande woni tesam mboɗo yiɗi kala janguɗo deftere amde hay so nde o gasni nde ɗum addanani mbo yaadude walla yidde pulago walla kendiyankagal yo of ko woni fandare ande hay yimɓe wowaɓe noon so tawi eɓe mbawi famde hay soɓe jaaɗani he ko wawi e ko wayno kendiyankagal ɓe mbawat famde holko saabi pulariyankoɓe eɓe para ko ɓe parata ko ma ɓeydu jam hay siko seeɗa nder leydi Sénégal sabu yimɓe ɓe fof mbawa rendude miijoji sino ko sagam kala janguɗo deftere amde o ƴewirta gendiyankagal no hunde moƴƴere he leydi Sénégal kono hayɓe ɓe jaaɗani hen ɓe so eɓe mbawi famde holko saabi eɓe yimɓeɓe eɓe para koɓe parata ko ma naf sabu he yeru mbo kalmi joni hay yeruji goɗɗi ene way kono yimɓe ɓe paamani ko on parata ko so tawi haala pulariyankoɓe ka haalama so ɗum ɓenni
komi jogiɗo ceernajo goto wona hoorejo gomu halfinangu jangde amde ko Ablaye Kane woni ceernajo am ɓurɗo tengtude kono won ceernajo goto camdiɗo he makko ko mi haalata inde makko kono ko gando no feewi ko ɓuyɗo wittude to leydi Sénégal ko tubako ko bawɗo ɗemgal jolfere no feewi kadi oɗon mawɗo debbo o walli kam tigi he wito am go kono noon ombo adana kam namde saha tawa ko kolleraɗɗe wonde mi suwa faminde mbo taw tigi hol goƴƴaji e hol nafoore pulariyankoɓe so tawi ina woodi bettirgal ngal ganduɗa hoorema ina hooleda wonde somi tinima walla somi tinaki e bindande amde kala nde gasnatmi he tesamo woni deftere gasnede he jangde amde so oɗon saaha tawi oɗon ceernajo faami hokum gonmi he dow mum hol nafoore pulariyankagal walla omo faama holko saaɗi ɓe paɗata ko ɓe faɗata ko woni pulariyankoɓe mi wawa wiide mi tenimi hen no feewi kadi won fannuji to batte defteɗe am de wonko mi haalani taw woni so tawi mi gasni e witto am go bella mbiɗa wawi firde deftende he ɗemgal pular non ma won eɓɓore mawde kono ala e sago mi ƴeewat no mbawin mi nawtude wintande nde to rendo ngo won namdal kongal walla mbiyen fannu goɗɗo mo mbawmi haalde joni holno gendiyankagal fiyondirte e ko tubakoɓe mbiyata woni nationalisme ko namdal seeɗa sabu so tawi won jogikiɗo hen miijo walla yiyande faade e helmede kendiyanke he ɗemgal pular yo haal mi haali he wutiyanke goto gila garmi he lindi woni leydi France hika ko demɗiyanke no feewi kanko omo jogi hen miijo kono mi haalata inde makko sabu o wi kam o waɗɗani hen witto luggiɗo no feewi ko miijo tan kono o wi no woodi he helmede gendinde daɗol ko gen no woodi ene ngal ɗon daɗol gen ene jeeya e helmede wonde woni geno wi gen he miijo makko walla firo gen somoto ko geɗɗe neɗɗo fof walla geɗɗe ma fof woni iwdi neɗɗaako to gen walla mbiyen ko wiide tan gen walla gendi ko nokku mo ganduɗa hoorema aduna ma fof fuɗoto e on jabto noon to aduna ma fof fuɗoto e
gasata ami anda hol yande mon hen so tawi mi gasni he yewteɗamde so won jogiiɗo hen miijo wawi haade hen to batte juɓɗi wito ango non jarani hen no namnorto yimɓeɓe namde ande jewte am he yimɓeɓe ko ɗe uɗitiɗe no feewi won wittiyankoɓe so tawi eɓe jogga wittoji maɓɓe won namde ɗe ɓe lelnata e kayitaji maɓɓe tawa ko ɗeɗon namde ɓe namdoto yimɓeɓe fof min jiltomi hen he so mi waɗi aadi he goto he pulariyankoɓe ɓe mi yiɗi joɗɗade he makko mi yiɗi wadde yewtere mi jagat nde he jaguirguel am haala ko français wiyete woni entretien jiɗmi famde wona miijoji makko tan kono hol gurdam makko hono o wuldi e gendiyankagal hol dartol makko tawa ko tintinowol dande demgal pular e gurdam makko hokko ɗum ɓeɗanimo sabu sa ƴeewi he wittoji ko France naɓe hay Amérique naɓe jaltini ko fati e jangde pular nde walla ko wawi wiide kendiyankagal dartol pelle pulariyankoje windama laabi kewdi won wittiyanke goto tinniɗo no feewi wiyete ko Melanie Bolle o windi deftere ko fati e conciyankagal he ɗemgal pular poɗɗon mbo famde dartol gendiyankagal e nder tubakoɓe heewani o witto makko e hay wittoji goɗɗi guɗitani kam tame kewde e janɗele am de kono mi meeɗa hawdude he witto hollirat ngo no yimɓe toppitoɓe ɗemdal ngal tawa ɓe gandaka ɓe nanaka ko yimɓe yallitiɓe walla yimɓe natɓe e pelle koɗe e pelle leyde gonɗe e teruji mbaɗi noon workshop e Dakar ni hol gurdameje maɓɓe e nder pelle ɗe kadi heewani he defte ɗe yeruji kollera ɗi no yimɓe ɓooyɓe hayso ko yimɓe andaɓe woni yimɓe loluɓe no feewi walla ɓe gandaka no feewi hono ɓe gurdi hol meccere maɓɓe hono ɓe jaari hen gele ɓe naati ha joni he bamtare ɗemgal pular mi anda sonon paama haala kam so ɗum ɓenni mi fuɗɗima juɗnare kono ko heddi ko heewani ene jeeye he ko weli kam he ɗemgal pular walla he gonka am e nder rendo fulɓe ngo onon ko on yimɓe yewtoɓe min mawnumi ko e galle to leydi Amérique tawa ko galle kewɗo aroɓe e yahoɓe galle kewɗo jewte jinaɓe am ɓe
ko budi rabbin kenade ɓe jii caɗɗele kewde nde min gono ko sukaɓe min mawni ko e teeru to Boston, Massachusetts ɓe mawndi he miskineɓe heewɓe ko ɓe sukaɓe ha joni a nenam mo yara oro saha e duuɓi 4 e jeeɗiɗi ba am o heccani mo no feewi kono e nde he galleji maɓɓe e nder koreji maɓɓe ko kamɓe kadi dañde hen hunde he leydi ndi ko ɗum saabino tawa mbiɗa yaara e togi e jaarumi he duuɓi 5 walla 6 ha jaarumi ko e duuɓi 14 walla 15 koreji maɓɓe ha heewi bambiraɓe maɓɓe samdiɓe e maɓɓe ɓe mawneji to Boston ɓe karatno galle amen saha taw nden jinaɓe am ko ɓe sukaɓe saha ɓe farano kewji mawɗi won gueɗe paratnode hen ko diine islam jaɓani kono non fotani hawde on sabu min mi ceɓinaka he rendo mon kono ɗum fof addi wonde ala ko jiimi he galleji mon to batte ya jewte duugde no feewi walla to batte keewal haala walla gaajare walla jattoje e loore ala ko jimi hen ko haawi kam kadi e ko kalmi joni ko faati e dartotol am e gonka galle amen woni galle ɗo mawnomi ɗum fof addi wonde moɗo yiito hooram no feewi he galleji fulɓe Madina lalari agora negezo jangi koren do gillo gilgol makko e pulago hal ko adna wiide fulɓe ɗo yo fulɓe on nani ɗo jokku won no woodi ɗo fannuji ɗiɗi keddiɗi goo wettiyanke yo yaaru jam hoto o andin kenare to o anda mi juumi hen seeɗa walla he yiyandam komi jumɗo hen seeɗa o yani ko tawtotorami he patu mangu mi tottama hen haala piitini pecce seeɗa kalmi hen ko haaluji tiiɗi dawriyankoji caggal nde gastumi e haalam ka hersumi seeɗa ko gongaji kalmi hen noon kono ko addani kam hersude seeɗa woni yimɓe ɓurɓe kam hende gandal laabi ujunere fonnoɓe haalde ko kalmi ko kadi yewtere am nde yalti he aya o habrede to mawgo ko kullumi hen seeɗa woni mi yiiɗa yimɓeɓe ɓe jiya wonde moɗo haala ɗiɗon haaluji tiiɗi tawa eɓe cika wonde moɗo jeeya he ɓurɓe andude e ɓurɓe humpe
hetade e fannuji ɗi kalmi hen sabu mi jeeyaka hen oɗo saha ɗum noon no wawi wayloto seeɗa he kittale garoje ɗe hayso mi nimsani ko kalmi hen guuɗon popatu seftini kam wonde yo wittiyanke ha tengti emo jeeyaka he rendo ngo yo o yaaru jam jam o tawa o andin kenade yo o miijo haade makko haalde kadi mbiɗa wawi haalde joni wasiya mi yejitino wasiya wiyete ɗemgal pulaar jogi mbiɗa yiɗi waggenade seeɗa onon jogi wittiyankoɓe tinniɓe no feewi anduɓe wittoɓe ko faati e leñol ngol ceerno Aliou Mouhamadou to ɗuɗal jaabi hattede inalko mo jokkondira no feewi he pelle pulariyankoje ko demɗiyanke mawɗo won suka goto biyeteɗo Oumar Diaye windi deftere makko gasnede he jangde makko ko fati e pekan eyyi kella alifal won yimɓe woɗɓe ɓe limtotako umpitiɓe no fewi taw ko jiɓinaɓe nder leñol ngol kamɓe koɓe wittiyankoɓe komin jiiɗuɓe meccal taw kamɓe ɓuuɓuɗi kam famde rendol ngo laaɓi temedere mbiɗa wawi wiide tan mbiɗa andi jokodiral hakkunde pelle pulariyankoje ɗe ɗo e France e hayta Afrique e ɓeɗon e walla wittiyankoɓe waaɓe no maɓɓe ni ene woodi kono mboɗo wiya on e kittale garoje ɗe wota yeytiɓe saha ɓe mbawi arde ɓe jewtina yimɓeɓe saabu eɓe gandi ko heewi mi wi noon sabu mi heɓtini hayso moɗo farno seeɗa mi heɓtini tinnare am he ekkade ɗemgal pulaar naate he yimɓeɓe won fartiŋeji ɗi dañi hande ko wittiyankoɓe woɗɓe ɓe gona tubakoɓe dañani somi haalani ɗum mi wonata ko naafige yiɗa wonde naafige saha oɗo juuma randi neɗɗo mbo jiɓinaka he rendo ngo hayso mo andi ko heewi won nesuji so tawi o mawnidani he maji hayso ne andi tina ngoodi saha ma o siftine mino wawi haalde yeɗu goto joni kono haade kam naɗe he e haalde he oɗon yeru wonko ɓeydumi seeɗa he kayɗamo ko jalnini ka seeɗa kono ko haala holidaka wonde ko beltimi e ko naatni ko e fulɓe fof ala sago mi saha mi hawlat walla mi tañat hen pergueten mboɗo juuma ñande fof mboɗo ñamira jungo nano
moɗo naata e cuuɗi mawɓe taw moɗo borni tuuba dabba moɗo ama e moɗo yima e nder galleji toroɓe moɗo ñaago awluɓe kaalis moɗo ñowa yimɓe moɗo haala ƴettoje ɗe ganda hoorema hay so suɓalɓe mon e seɓɓe mon nani de maɓen doog rawane koye lewru soulier somi jumani hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e goo Abou Gaye mo wocci morre tani jaha tigi am Dakar nden e oron saha o waddi kamɓe pulariyanke mawɗo biyeteɗo Bokar Gorbal Sy ko kanko jumani ko kanko woni hoorejo dental pele pinal e ɓamtare to leydi Sénégal ko ɓoyɗo e dille pulariyankoje no feewi o waɗi duuɓi kewɗi to leydi Mauritanie ɗo o jangginatno demgal pular o liggotono toon somi jumani he waɓe noon jaay Saydou Amadou e hay Amad Haran Ba gandeɗaɗo nebam ponani follere mi tawi Bokar Gorbal Sy to Centre Pop to yimɓe Abou Gaye en fedde lewruwal e ñande aljuma waktu gobir e ñalome joɗɗimi he makko jewtimi he makko ha ɓooyi ha saha o hawri he jamɗi ɗiɗi woni waktuji ɗiɗi pawɗi hojomaji 30 walla 40 tawa yimɓe juuloyoɓe ɓe jeehi juma ha ɓe garti kono oron saha fof tawa min e Bokar Gorbal Sy min goni koɓe yewtidde min gasni e yewtere amen yontere wotere walla jonte ɗiɗi penni gonnomi koye Abou Gaye e nder car rapide tawa minen nder Grand Yoff somi jumani Abou Gaye ƴeewi kamo wi andi Ousmane Yok poɗɗa ko wattude hakkil saha e saha e juutidi jewtema ara haada he yimɓe ɓe ganda hoorema Ousmane Yok koɓe yimɓe hewɓe haajuji dow an e aljuma oya tawa ara haada he Bokar Gorbal Sy yewtenema he makko haɗi mo juuloyde to juma he ñande aljuma he ɓimomi a haali gonga woro ɗum noon ko yeru kolliraɗo wonde mi ciɓɓinaka e rendo fulɓe ngo sabu ko haali ko Abou Gaye haali ko ni mbiɗa andi ɗum en woodi ko fulɓe ɓe mbiyata ñande aljuma walla vendredi woni ñalande mawde en waɗi sababu wona kono hay somiɗa andi ɗum hay somi yii ɗum laaɓi kewɗi neɗɗo mo jiɓinaka he
rendo mo saha ma o siftine legal ko boy nder ma o fof waddata ɗum nooro joni noon mi haalaka kasi joni yewtinande nayi leyli kono noon somi hooti leydi Amérique somi ruttima toon e ñande 15 nduɗo lewru mami wad feere mi wasat wadde haaji am kewdi sababu wasde noddude e humpetade e bandiraɓe men wonɓe ɗo France walla bandiraɓe men sariɓe e dowlaji tentuɗi Amérique e yimɓe men wonɓe Afrique so tawi mi hawri he sahaji ɗi ganduɗa hoorema gonmi koye soƴƴade komi tampuɗo no feewi miɗa yiɗi janggo walla yande wonde haaji am ɗine keewi komi tampuɗo somi miijima yimɓe waaɓe no Ibrahima Sarr ni ɓe ɗanatako ma kiɗam jokkondede he yimɓe ɓe artuɓe am on jarama ndommano wadde kono hamme bere moori komi suki hamme nanayoɗo hamen gername nanayoɗo seyge mi woni Ismaïla Samba sak hamme mayata janggo mbayi neno wi kam ko Mamadou Kadji Bocar Bayti so noon feemaade ɗum yalli sana yalli baba sana subokum da yasin bil haqqi jokku coore birame nanayoɗo hamen en neliɗo Ibrahima Malal Sarr koko goni Ibrahima Sinnaji Baydi ñang to cuuno won konde kuɗɗo gueɗe goor jamme hamme cubballo nana woni sara ɓirrelde barode fodi elman demba yontere falmongo desa sisi barori jeende jam sure bañiluke nawɗo fof ko jaronde gaare yata beeli joyiɗi jowonno kadi min woni Ibrahima Malal Abbas Demba Amadou Demba maɗa makam malado cheikh kon decce kurɗo gueɗe goto jaɓɗo hamme piran pijan daru makko ma ɗo lekki seeɗa ɗo momo sa yiiɗi yaade maayo aɗa yiɗi jaggude liɗɗi kewɗi mbiyata ko ire ko min jeeyi ire irte ko min jeeyi jinne gui falama gui sabbe kum sayi ko minen laayi minne kay komi jinne kono subalɓe kewi wiide saɗa umma aɗa awoya aɗma hawrude e jinneje mbiyata jinne gay felim gay sabbe kum sayi kum jette ko minan laayi ya minan laayi hoore mon fof ne hoore Allah men heɓɓi hiɓɓe aynaɓe fulɓe waɗi sa ƴetti sawre maɗa ora nayi jamma ko ɗum jamma min woni katante leñolmo agnam yeraɓe Ibrahima Oumar Mamadou Bocar Amadou Ousmane Amadou Yero ɗo so dilli mi sirta ɗum Samba won gorko Ganguel fiti borti o wi so tawi aɗa tello e maayo aɗa yiɗi jaggude liɓɓi kewɗi hono mbatta o wi mbimo baba mi anda o wi mbiyata ko salaɗi Mouhammad walaɗi Mouhammad sawlade jawlama fara galle dabbo watino ɓaddide ƴiƴam keccam ɗo e hoore lana nde lawol sabbi joyi jog Ibrahima Oumar kan gorko mo yaradani foonu to nonnono sawni gara jalde jinne ani pali maayo gara wona yummo gara wona baba kono diwni bayi sagini kelewaji bandiraɓe sehilaɓe ko Caali Jakka arnoɗo yewtidde moɗon min calmini on min juurima on yo Allah hokku en ñallude jaam walla walde jaam bandiraɓe sehilaɓe ko Caali Jakka arno yewtidde moɗon Allah jarama on jarama